en calmani bandiraɓe men en jetti Allah no feewi ngam rokkude men artude oɗo yete dimanche mbatten yewtere men lappol gaynaka noon heeri en hande jogui mbaji gondi bambaɗe gana ala ɗo hono Amadou Beeri eɗen gonde karalla men mo gondanɗen hono Aminata Amadou Haroun Demba Haw Songom e sukaɓe galle ɓe madame Bane Tawa kono Huli Samba Huli ɗum noon en calmini sernaɓe men en calmini mawɓe aynaɓe ɓen en calmini mawɓe fulɓe no kewɗen ni wiide tan ɗo gawi dedurat ɗo huuɗo ha ƴiyalmaji soppateɗe en calmini aynaɓe eɗen mbiyaɓe jogbeŋeji ɓille koyno coydaji en ɗum kiltama luuke piiji ɗo ko nayi bindi boɗeji beela kosam mette gaynaka ko bayil sile koylele idiwari jaw mbiɗo laana ko seeteɗo haka lawoteɗo Moustapha Amal Gori wiɗɗo ɓireteɗo ha ɗo lawoteɗo bandiraɓe aynaɓe ɗoɓe goni e noɓe goniri caggal lisde e wonɓe ɗo hen fof ɓe calminama ɓe jarnama no feewi no feewi no feewi en garti ɗo hen noon mon jiɗɗe ɗo deftere nde keynimi ɗo nde wiyete ko ayfor en jeeni heccanki ras dolli gam heɗindoyade holko woni caɗele aynaɓe holko woni caɗele mabɓe hakkude mabɓe jagorgal kalfinagal gaynaka hunde yo labtat ha laaɓa tos ɗum noon en jeehi mon keɗe joomu en kalana koye mumen holko oɗo projet komo milliard uji 4 e feccere duuɓi 4 2017 2018 2019 2020 mo wonno heynnomo ko ministre Aminata Mbengue Ndiaye e dendagal technicien ji mum ɓe gari ha ɗo yette oɗo jagorgal ngal ɗo kalfinagal gaynaka wi hoolaki wonde projet o wona eɓɓore nde ɗum waɗi caɗele ɗum waɗi poɗodiral ɗum waɗi kadi haalde kalata goɗɗo maire uji jamnoji duttima nokkiraji dalil holko tagui ɗumen ruttade ɗon tan mbawten hadde hen kono enen wonno eɗen jogui projet o mbiɗen ko men mbaɗmo défendre haɗa mbawɗen hadde te aussi kadi en calmini sernaɓe garten tan a jaggatnoɓe yewtere hono Demba Samba Dikas mo ganduɗa o so torima lekki gaynaka 4 kala ɗo tori ɗum lekki tawtaka teddugal maire Idi Jomba Labgal ene jaggatno e nder yewtere Harouna Abdou Dialal en calmini ɗum no feewi no feewi no feewi eɗen calmini ɗum eɗen teɗa ɗum o salminan men pelle aynaɓe eɗen gandi tasko jooki men mbaɗ hen yewtere dimanche garowo eɗen calmina Adramani Kangadiel joom suudu men SAS gaddoɗo hunde nde ganduɗa nde meeɗa addede nder Afrique walla nder Sénégal Ousmane Moussa Saji Sangora ani wallitanno miijoji mum alaji modi Ngouraka dendiraɗo tedduɗo eɗen calmina Djibi Daraw ɓeɗo fof ko wallitannoɓe miijoji en calmini mawɓe fulɓe hon Hamida Abdou Sadio e Maham Sidi Satigui e rewɓe fulɓe mawɓe waɓene lalla tokoro lalla e baɗono hono Aissa Baal en heɗen ɗumen calmina eɗen calmina waɓene Jabba Haroun en kono ndeɗo yewtere teddinirade ko Alsane Nou Diatta Belel Gawdi e lalla tuskil on woni Aissata Boubou ɓeɗo teddinira nde ɗo yewtere heɗen ɗumen calmin heɗen ɗum jara kanko Alsane Nou Diatta ene ko gaynaka mawɗo nder aynaka fulɓe ene jeeya kadi dareɗo wallude nde ɗo yewtere e dendagal wonnoɓe dolli joguiɓe caɗele e to banggue nde ɗo eɓɓore arde ittude joote eyyi min gara hen tan en calmini dendagal ministére uji ɗi foof ministére gaynaka eɗen ñagono ɗum kankone yo mission tasko yetto dow jaam ministére Aly Ngouille Ndiaye Ablaye Dawoud honorable député Adama Alay Samba Dañ Sammoy Dayir honorable député Aliou Dembourou Lella eɗen calmini heɓe foof en ɗaccani Ismaïla Sow en goppa Dieynam Sidi Ben mawɗo Sidel Samba Wayn en goppañi hay goto en calmini bandiraɓe oɗo projet de jogui ko toɓɓe tati bandiraɓe yimɓe gari salinoɓe aɗon gandi gaynaka mbiyeɗa ara suɓnayima caleɗa mbiɗa ara jeeya caleɗa hunde daro wonta naftude wodata multoyɗa caliɗa ɗum ɗo koko hawni mbaɗdan mon yeru 1970 hitande gayi élevage gaddateɗo Sénégal koni nogas ko yimɓe joya ƴetti ko ɗum woni oɗo projet ayfor jomen birguiji wonnoɓe dolli yontaɓe dolli nde mbiya nde yo garnat projet mbi gaddani nayyi maɓɓe nde nayyi ɗi mbaɗete resage ayfor oɗo wi komi remani ayser o ɗiɗo komi toraki lisde ayser wi oɗo wi komi duggani ayfor oɗo yette wi komi remani ko nayyi mon ɗi binnoto lesdi ndi hanndi wonta lesdi nguurndi ndi wawa naftude ndi wawa addude huɗo mo gaddowo kosam ndi wawa addude huɗo takaka nayyi ɗi jibinade ko nayyi mon bintoto ɗum waɗama resade ujunere nagge e temedde jeenayyi e capanɗe 4 e nagge waɗama recensement baali mbeɗa wawi rew hen ha gasa ɓe cuɓanoko ɓe
jeyaɓe tendance jagorgal he mi wawa innude kaare kaare deɓe gandi émission on ɗum ɗo projet o nani waɗi nafoon ɓe dogiɓe moltite ministre kesso ɓe jiiɗi bonnude ɗottere bandiraɓe 4 milliards e nder hitande fof milliard ene ara aynaɓe ne balle ha mbawa aynaɓe ne balle ha ɓamto aynaɓe ne mbalwa ette jot gara mbiya famaji oɗo projet bandiraɓe ɗum de ko haala wona min haalata mon nan yimɓe kaala haali toon no hono Ablaye Sow haali toon hono biyeteɗo Tigga Ka haali toon biyeteɗo Coumba Diallo haali toon biyeteɗo Oumar Dia haali toon biyeteɗo Hammet Niane on ko séréer haali toon Oumar Sidi Ka mawɗo galle aynaɓe Ndey Diop on ko Jolfo Habibou Demba Gorel Ka haali toon Badou Sow mawɗo kaalido Fari Jubbal Guelaji Kamba Thiel kaye Samba kaalido ko min watta ndi haalte kadi mi yiɗani haala moon keɓ élément ji te kadi haalam ko tawi wongo ko gañata walla won komo garata mbeɗa yarlo neɗɗo mbeɗa yaafo ɗum mi waha fañitani hen gaynan kono kadi ko gonga ko Allah jeeyi bandiraɓe ayfor wi ko ɗum ɗo sohli o wi ko mbeɗa wurtina lesdi ndi han lesdi ndi wurta ndi wawa yaltinde huuɗo ko ganduɗa koko huuɗo wawa ko naftude jawdi te mbeɗa sohle guese e nder temedere fof nogas nono wi nden ko Aminata Mbengue Ndiaye wonno ministére élevage technicien gondunoɗi ɗiyete Aminata Mbengue Ndiaye ɓen gonde hande ministre jooɗi ɗo e jagorgal kalfene ngal gaynaki ɓen ha projet jaɓa ha aynaɓe 50 e naye ƴetta nawa Zimbabwe mo nan Kumba haala ɗum nawa Zimbabwe jangina toon holko woni technique oɗo gaynaka ha ndiɗo lisde waɓettade holko reftini hen gueɗal ɗimmal ngal wallude jawdi ndi handi wawa jibbinde jawdi ndi wawa addude kosam ɗam wawa wurtede e ɗum ɗo en ko heddi ko renforcement capacité jomen gaynaka ka ɓe ganduɗa ɓe heɓe poti wawde heɓe poti janngude heɓe poti andude heɓe poti formede ko ɗum ɗo woni oɗo point ayferi waɗi coow noon fecci leñol ngol hanani te Macky Sall waɗani ɗum mérité mon nan ɗuma haalam Macky Sall de ari nde le 24 janvier 2003 Macky Sall ari feccude doñi aynaɓe dahi mbi ala bandiraɓe hoɗo aynaɓe winoɓe ɓe gona aynaɓe sakkusaji hoɗo ɓe goni hande yimɓene lappe yimɓene pamɗine yimɓene uste hoɗo ɓe goni ko min waɗatno défendre aynaɓe wiyeteɓe ko joguiɓe sakkusaji joguiɓe sakkusaji kadi hoɗoɓe hoɗo député ji men hoɗo yimɓe joguiɓe men doole hoɗo ɓe goni aynaɓe koye nani paɓɓene doole on jii tanki pom risa tool o onon fof jii yalti ay wutani aynaɓe nani paɓɓene doole wawɓe men député ji men anduɓe men ministére ji mon inde ɗin kucciti hen kaalaji bandiraɓe hoɗo dondi ɗen ko ɗum woni yewtere men hande lappol gaynaka monji gueɗe ɗe monji élément ji ɗi monji koɓe kaari ko heddi ko onon ñaawata projet ko ɗum ɗo addi ɗeɗo toɓɓe tati addi lesdi dolli moƴƴani koko waɗi teeleni koni gurtinteni hande wawa addude huuɗo moƴƴo hande wawa addude huuɗo gaddowo kosam hande wawa addude huuɗo addowo tew toɓɓere ɗimmere nde ko wallude jawdi ndi ndi wawa jibinde jawdi ndi wawa addude kosam jawdi ndi wawa wadde tew toɓɓere tati ko wallude joomen jawdi ndi ha mbawana koye mumen e miiji Adrama docteur Adramani Kangadi eɗen calmina kadi Moussa Mamadine Konne Diallo docteur Moussa Mamadine kankone homo wallita men a ɗiɗo miijoji eɗen calmina kadi Salif Soba Daral Bayi omo wallita men a ɗiɗo miijoji eɗen calmina dendagal ko woni ko ɗo e diaspora en goppani hay goto wadde ko ndeɗo yewtere gaddanɗen bandiraɓe ɓe keɗo bandiraɓe ɓe ñawana koye maɓɓe wadde ko ɗum ɗo woni hakkude dollinaɓe miskineɓe wiyaɓe ko miskineɓe ɓe idino wadde yewtere jayjankoɗe woni wiiɓe mi anda beela ko gonga jagorgal aynaɓe nde littoon yimɓe yo mbaɗ contre conférence ɓe gari ɓe nelani lappol gaynaɓe yomi arani tawde ɓe mbarti contre conférence oɗo woni laabi tati ndeɗo yewtere woni yewtere men laabi jeegom ɗum noon eɗen ñaago yimɓe e ɗon mbawi won fof ballal mumen e mbaaji mumen e jaɓɓal maɓɓe ko heddi ko kadi
ngande Sénégal ala baaji mi ɓeydi ɗum hen seeɗa jeyno ko yewtere ɗeɗo balɗe tati fof heɗena ladde en ngare jolnirɗe ɗe pop tawi wona kiidira kala mbaalum jiiɗani joli ko mbaalu ummeɗo Mauritanie bandiraɓe ɗo siko tawi neɗɗo nomama haɗa woni jaagol ngal a foti dañ ko kaɓaɗa ha jawdi Sénégal wawa yon ha miskineɓe mbawa wawde ko ɗum ɗon ɓuuri heddi ko noon enen alaɗa keɗɗen kono kala pamɗinteɗo doole ko ƴiƴam men jeeya men jooɗo hedde makko haydara ko mbawɗen hen heɗen ñaago kanko jagorgal ngal miñiraɗe tedduɗo o yo noddu jonde e oɗo projet e ndeɗo e projet biyeteɗo AIFER soodoɓe baaji totta yimɓe soodoɓe beyi moƴƴi totta yimɓe soodoɓe jawdi kala totta yimɓe e bon sika wiyama arnata salim sika yi moƴƴani ɗum yoni sanction kadi woto waɗire politique mi yiɗa nannude yewtere he politique wadde homo ñaaga yo noddu jonde en tant que ganda en tant que karalla en tant que gaynaka hollo koreji mu projet hoɗomo boñi ɗum tan namna ɗum tan mintorimo mintorakimo goɗɗum heddi ko pelle ɗe koɗe division e laamu Macky Sall kala mo holte yo fedde forte ɗum ka dañowo probléme ɗum koko dimisioni joɗɗin juuɗi mumen heddi koye yo Allah hollu men ɗeɗo ñalawma nde wuuri heɗen calmina bandiraɓe eɗen calmina aynaɓe eɗen calmina sippoɓe heɗen calmina kadi Moussa Sow mbo korosma ñagga beñeede heɗen calmina Moussa Sow no feewi e gaynaka joot koko waɗata ko e darde nden dari en nani mawɗo aynaka on Hamidou Arta Sadio yeehi toon heccanki ƴeewoydemo e yaltidde men yewtere men heɗen calminamo kanko Hamidou Arta Sadio heɗen mbiya yo wallu yimɓe o ñemtina aynaɓe mbaɗa ko wayni bandiraɓe neɗɗo so wawi yo waɗ siko ɓooyi koko nattat noon Amadou Sampolel daño wal joom ɓuuri herdemo leydi gatam gañima taw waɗi ko hoore mum min jabotomi ko ɓe darinoɓe ɗo gaddi projet o ɗo taw ha ɗumoni hay ɗuma kam liñuy wax weddi gis bokku ɗiyanen ɗo o matériel o kam firti ko projet o fuɗɗino projet o mo wawano fuɗɗo gaga maire uji ɗi ngala hen les deux maires arnoɓe ɗo heccanki loowi autoji maɓɓe yimɓe maɓɓe militant ji maɓɓe wona aynaɓe militant ji maɓɓe gaddi ɗo en heɓe mbiya woto projet o waɗ ɓen mbanno organisé ɓeɗo rewɓe ha ɓeɗo cuuɓa ɓen cuuɓi ɗiɗo groupement ji ɗi goɗɗi ɗo filme ɗen ɗum filme ɗum ƴeewo ɓen ɗon noon soɓe mbaɗi ɗum ɓe garti han ɓe mbi joni projet o ko ay bone mais wadde ɓe dañi pot 2 fois taw woni ko ay bone ɓeɗo e cuɓirnoɓe mbaɗireɓe maire ko yoɓe gaddanɓe bone tawde kamɓe gadda ɗe ɗon ko erreur taw ko ay bone kamɓe cuɓini ɓe gadda ɗe ɓe bone neɗɗo wanma yakara e ma gaddanaɓe bone taw woni kadi wona ay bone koko gonɗi kamɓe ɓe cuɓiriɓe ko yo teddugal are maɓɓe ɓe loppite taw ɓe loppiti teddugal ngal e ɗum ko teddugal wonno donc ɗum c'est un probléme goɗɗo dariɗo wi wonde dollinaɓe ɓe haaloɓe ngala haydara kala hen joguiɗo poste nayyi fof ko lees jogui toon poste nayyi o wona Macky Sall sa wi ballal toɗɗi kombo ala jomɗen ɓe ganduɗa ɓe ngala haydara mais ko ɗum projet toɗɗi wadde koɓe kalatno ko rutti koye maɓɓe projet toɗɗi kombo ala minen komin was min ngala haydara ko woni galleji amen ko poste nayyi mais ko minen jigui ɗanni ballal toɗɗi kam to passe ɗon déjà c'est un problème donc ngandon mbaɗe fayide hoore moon ministre ɗo ari dolli suka mbiɗo minen no jiɗi wat rencontré jewten kalden affaire projet AIFER o wi o nefi haaldude dollinaɓe o nefi joddade e dollinaɓe o wawa joɗɗo dolli o de wona Macky Sall o wona Macky Sall o wona son président
président de la république de yiɗi haaldude aynaaɓe waɗi déplacement ko haa dolli omo waawno wi cuuroy mon huɗo koña omo waawno wi ladde mon nde boli mon mettuɗi ɗi tawaye kam daara ɓuri heew kuɓeede waɗi clim mbewɗi o ari ɗo ko dolli woni e base gulɗo ɗo o ñalliñan heen haa takkusan donc ay yo neɗɗo yettu Allah wonko neɗɗo ƴettata omo haala sikko wonmo waɗita ko hoore waɗi minen ɗum ɗo kala baɗɗo hakkille mbimi de baɗɗo hakkille mbo développement taki ummo haɗa anndi ɗiɗo haalullaji koɗi haalullaji politique minen noon min ñaagi Macky Sall ɓeeɗo rewɓe ɓe jurmoni ɓeeɗo ay ɗum ɗo hinandi ɗiɗo projet ji heɓeni ɗo ko seɗɗe serraɓe fulɓe foldenti ɗo ɓeeɗo ko monɓe liggeeɓe ɗo haa ɗo minen sukaɓe heɓɓe liggeeyi ɓeeɗo jiɗi walle ko ɗum ɗo état o état sohli ko ƴeewde tawa yimɓe wasɓe ballaɓe haa ɓe daña hunde wadde min jiɗi koyo aypeur allu artu wonde nafoore ɓeeɗo min jaɓi commune o wadde noon minen jiɗi ballal yo aypeur artu walla min ko heddi ko a nani ko heddi ko miɗon anndina wonde enen yo en jefti Allah Macky Sall min ñaagiimomo oɗo probléme ittan min mboye dolli so haalama mairie uji gummoto goto fof ɓorno wuttem ara min yo dolli waɗe agence iwa e junngo maire uji neɗɗo koɗo yiɗi woto yo wotoy mais yo waɗe agence daña directeur mum daña PCA mum waɗe rattaché au ministère de l' élevage oɗo probléme iwa maire uji politique o iwa ɗo neɗɗo ɗo nawa ko momoɗo ko ɗum min ñaami ñu ngi nuyu ñëpp di baal wax ñëpp li ma ci bëggoon a wax rek man maa ngi tudd Oumar Diallo man 68 yàlla def na fii la ma fekk ba mu fi nekkee 68 maa ba fii ma toog di wax ak yow maa ngi mais maa ngi jeexal 2017 laa doog a retraité kon maay dernier employé bu fi mujj liggéey avant nouveau directeur di ñëw ma nekk fii ba yàlla def na ma xaar ko fi bu mu ñëw 2016 ci laa décroché doog a dem ci dëkk li ma ci bëggoon a leeral rek tuuti la ci histoire ranch bi dañoo toog ba jëmmi jamono mun nañu wax ne jarul sax mu koy cité mooy 2000 mu ngi bokk 2001 2002 la ñu mayee ranch bu ñu mayee ranch bi mun naa wax ne di sant bu baax a baax suñu mag di suñu xarit nit ki nga xam ne kii bu taxawoon te feeñoon mooy kii nga xam ne tey mooy Amadou Dikal Ba Amadou Dikal bii tax ci leen bu baax bu mu méttee ci la bokkoon bu mu neexee tam mu ngi nii ba bés ni ci tey ñu ngi fi yàlla def na boobu bu ma amee ñu maye ranch bi ñoom ñu def démarche sàmm yëpp dajale seen xaalis ñu ne nañu taxaw bu ñu delloo si ranch bi seen loxo yàlla def ñu dem lu ñu dajale woon dem nañ ci ba yàgg mën na am sax leneen am na ci yàlla xam mais ñun ñu créer association benn association bu ñu wax nanu ndiral buñ ko créer ànd ak groupement bu fi nekk ñun ndànk la ñu doxee buñ ko defee ñu wuti partenaire technique bu ñu wotee partenaire technique kooku mooy CERFLA mu ñëw nekk ak ñun quelque temps muy 10 mois yëkk ci somme xaalis bu tane ay 10 millions yu teg ñu gérer ko di ko doxee di def ay formation def yëpp ba nit ñi xam fu ñu jëm ñu doog a wuti partenaire financier bi mooy HEX partenaire financier boobu ñu ànd ak CERFLA ñu ciy liggéey ñu commencé def ay rencontre fii à partir de dolli ci biir koñ yëpp ñu dem au niveau arrondissement communal arrondissement départemental régional ba ñu dem Dakar li ñu leen bëggoon leeral rek jamono yooyu bu ñu xeex ñaari maire communes yi la ñu àndal defe naa ne koy ñëw di la dimbale bu jógee Gassane wala jógee Thiel ñëw di ñu jàppale ji amu ci kenn ki nga xam ne kuy taal sa oto ñëw fii duñ la delloo sa carburant ak sa prix CERFLA ak HEX ñu ngi tegoon 150 millions ci suñu loxo sama loxo bii la tegu donc ñu ànd ak waa Nandiral ñëpp ñu ànd ak groupement yi lan la ñu ciy def par lan moo tax ñu jóg ñu 150 millions yi ku ñu déplacé ñu indi ko ci rencontre yi ñuy def moom la ñu jël di delloo nit ñi ci seen carburant di leen delloo seen période bu ñu dem Dakar même niveau national bu ñu woowee syndicat yëpp woo éleveurs yëpp ñëpp ñun dañ cee def lu ñu war
bu mu demee ba nga xam ne dem nañ ba président bi di dem Louga bu muy dem conseil des ministres bu mu gagné bu mu demee njëkk a dem Louga bu ñu dem pour gis ko mu tëñ ñu dem ci xalifa bi nga xam ne bi mooy Cheikh Oumar mooy defe naa ne mooy Sëñ Basiir mu ne ñu toog leen bu ñëwee dana leen recevoir ñu toog ba Macky ñëw ñu dem ñu mu recevoir ñu yëpp ci papier bi ci boppam lettre bi ñu bind ñu teg ko ci loxo Oumar Abbas mooy coordinateur cercle ñu teg ko ci loxo président mu xool kay bi xool ko ba yàgg mu ne man lii problème dum li bari na ci sama nopp mu yëkkati ko jox ko ministre élevage mu ne ko demal toppatoo problème dolli ma xam ci la jógee Aminata Mbengue commencé def démarche di ñëw ci ñun di dem ak a ñëw ñun ñu dem topp loolu ba dem ci premier ministre bi ñu waxtaan ba nga xam ne mu ne léegi may naa leen képp képp le 26 novembre 2013 ñun ñëpp nañ daje ci dolli képp kuy sàmm nañ dem daje ci dolli def naa ne lépp ñu ngi ciy dox suba bi jant bi sox ñu ngi ci sant góor gii ñu ngi ko ci sant bu baax a baax yàlla na ko yàlla may wër ak wér yàlla may ko lii nga xam ne mu ko topp mu mu mébét yàlla eggale ko fu mu jëm ak ñi ñëpp ndax suñu waajur yeeg ñëpp ñoo fi nekk bu boobaa nag ci la ñëw ci la maye journée de l'élevage mu ne leen bàyyi naa dolli ci càmm wax ko ne may naa leen càmm déedéet bàyyi naa ko ci cadre càmm man nag yaakaar naa ne càmm mu sax mën nga ko wut di ko élevé xanaa kay du nag yu bëri rek kay moom mooy sàmm boo amee lu bëri ñii am tuuti ñii amuñu dara bu mu tax yow mi bëri mi ngay rey ñi ci suuf te yaakaar naa ne tey képp kuy jaay biti ci dëkk yu mag yeeg lu mënta doon jël nga benn saabu dimbale ko commune bi wala dimbale ko jox leen waaye néew ci doole yi mais ñun dañuy am ñi doole nekk fi moom dañuy duma beneen bu ci nekk mooy aliment bii nga xam ne bi waaye néew ci ceeb bi ñu fiy joxe kay ñii ñi amul lañ fi jox du dañoo tànn ñi nga xam ne ñoo néew di doole amuñu dara ñu jox leen kon kay aliment bi bu ñëwee loolu la amal waaye ñi am ñoo ko nangu ci ñi amul ñi te loolu bu wéyee yéen ñii tey màngaan yi ñëw fii lan ngeen am ci aliment amu leen tous ñi ko war a yóbbu nag yóbbu nañ soo yóbbee ñaj ñi war a seddu foofu la ñu dem seddu yor nañ seen oto daw bu ñu ñëwee dolli ñu dalu seen oto ñëw fii seddu boo demee calam bi ñu yóbbu jaaga gaa ngi ni 10 ooga ngi nii 10 tonnes lañ fa yóbbu ñu yóbbu calam bi 15 tonnes ñu yóbbu ñej 10 tonnes dolli 5 jaaga 5 cappuli 5 loolu ban sedd la sedd la tout temps ah dama ne nañu xoolaat réew nii ñi am ba géeja ak ñi am tuuti ak ñi amul dara ba amuñu sax lu ñu fajo ñoom ñëpp a bokk ci réew mi ñoo bokk yem te état ñi mu gën a xool ñi yoonut la war a dimbale waaye nag ñi fi nekk te yàlla dënk leen boolewul ci ñi amul loolu la ñu adressé Macky na bay xelam ci li fi ne man mii ñaanuma kenn ndax damaa liggéey ba retraité mënal sama bopp yor naa njaboot alhamdulilahi rabbil alamin waaye nag li ma fi gis kat dem ko den Allah waɗi kam wawa par ce que sellani quoi premiére ko mette gaddimi ko woni mette ɗe koko moƴƴi addede mbiya ɗum moƴƴani gabbinal ɗum ladde mais ɗum welani mbawmi wiide ko ɗum cuumu garɗo mais cuumu garɗo wuuro amen noon mi darota ñippudema il faut mi wonda ñippaɓe cuumu wona premiére Ranso waɗimo créé ko Senghor mais Senghor waɗno koko moƴƴi président Macky Sall tawi ɗo hombo bonna président Macky Sall fewni Ranso ɗum woni on jaltini aljanna ɓene natini aljanna ha président Senghor merci mais Aminata Mbengue Ndiaye merci hoto cuuɗe haala ko o ministére gonɗo ɗo hay tous ko waɗi ɗo kala ko wona bollu hoto cuuɗe haala ko ministére o hay dara ko waɗi ɗo guila ñande ayde ɗo ko bonnuɗo ɗo woni
min suuɗo kadi waɗani min Samba wakkani mi dara waɗanani mi tous mi sohlani mum hannde hay dara kala ko wona fewnude range doli duuɓi han sappo et quelque karta mais ɗum en jii hen ɗum guilo ko ɓooy Samba Thioye an woni affaire ɗum huccika minen an min gonɗo anani Samba Thioye kam woni affaire range doli mais hande kam min mbaɗi général min cukke mum kam min cukkata hande haade janggo si wiyamen tenne min fella si amen laɓɓe ɗum yo Samba Thioye min gondi par ce que range doli o wona waaden restaurant ɗo weeli neɗɗo natata ɗo weeli ɗum yaltire pourquoi range o mbo ala sécurité hoto sécurité o mais gendarmerie woni o gendarmerie gonɗo il faut yimɓe mballa ɗumen président Macky Sall kala foti waɗe range o waɗi ɗum tawi ɗo ko collecteur o bonnama Macky Sall ay ɗo wimami waɗmo collecteur Macky Sall waɗimo collecteur Macky Sall wimami waɗa on sécurité addi gendarmerie addi eaux et forêt joni noon en fiyata tan simple ministére daro hombo bonno ko président Macky Sall waɗi ko en mbaɗata ɗum ay centaine de milliards kadi mbode fullo mbode fay o 14 milliards mbaɗa ɗon mboppe waɗana saya simple ministére kol Macky Sall yawani haaldude mon Macky Sall ara ɗo haalda mon Macky Sall waɗi ɗo 4 fois hawɗo ara walla wona goom kala ɓe ayde ɗo ɓe haalda wona dollinaɗo mais pourquoi simple ministére ara ɗo wi haaldata dollinaɗo hon haalda yimɓe gaɗa galle pourquoi Macky Sall yawani haaldude e dollinaɓe simple ministére daro wimi haaldata dollinaɓe pourquoi jékki-jékki na dee loolu la mu te projet bi mu ñëwee ñu ngi dañ ko doon séen oto yaa ngi daw fartar yaa ngi daw ñu ngi dara suwat defe naa formation bi def naa dafa diire na 5 jours wala mu ëpp te dégg naa ne ci ñi mun a wax wala ñi ko gis dëgg-dëgg ñu ne jour bu ci nekk dépense bi 50 000 kaw ma 30 000 wala 40 000 te ñoom ñoo ko doon gérer ñoom maire bu ñu toogee tey jour boobu nee nañu baax na dafa baax macha allah indi leen toogaat ba ci yàgg mu ne baaxul nañ ko fi jëlee APR aussi man de góoma moom gor dana waxee noonu soo nekkee gor waroo wax ko yenn soo nekkee nit ku dëgg waroo wax ko yenn soo jiitee nit ñi ci dëgg waroo wax ko yenn man ci li ma gëm lay wax ngeen baal ma ci kaddu yi ñoom tamit ñu baal ma parce que li ma wetti gis bokku ci Oumar Sidi mu ngi ni yore liste bi su yorul woon liste bi ma gis ko konoon du ma ci àtt du ma ci wax konoon du ma ñaar xorom waaye dama li ma leen di ñaan ñoom meer yi dara weesu wu fi nañu reculer nañu arrière te lii kat maa ngi fi may commencé maa ngi sant Samba li ma fekkee fi defe naa def naa ne fii ñaari presse waaye mosuma ko fekk ndax waxuma ni ñii nag woo nañu pour ma témoignage li ma xam ci ay suñu taw loolu moo tax mu wuyu leen ndax ku jaboote moom moo jaboote ñëpp man kaw ba lu def bu jëkk woo ñu mu woon loolu mun na kam ñëpp def na pour dem kaw tax li woo ñu waaye man en tant que maison de président maison de commune de Thiel man kaw ku am nag ak ku amul nag ku am fas laa wax de ku am nit yëpp maa leen jaboote kenn wuñ tey sama liggéey bon nag ku mu woo dem côté bi ay pour sawri ñëw na fii ba mu ñëwee am na gudd na am na ay doxalin yu bari yu mu fi jox dem foog a nekk at mu ngi dem visite bandiraɓe Sénégal on calminama on juurama mi yiɗano haalde ɓerdam koko metti par ce que ɗum ɗo Macky Sall méritani ɗum le président de la République n'est pas mérité ça par ce que sa ƴeewi décret dolli waɗa promulgué que 1966
ligga 67 68 waɗa inauguré 1969 ka lignaji ɗo wadde somi naate on ɗo domaine ɓooyat heen nde wonno min dolli cikkanmi ko nder ƴiiƴe mam waɗa siga mini ɗum tanammi natta kono noon jaagorgal kal fene ngal gaynaaka heɗen ñaago ɗum en tant que miniraɗo en tant que sehilaji yo noddu jonde yimɓe jewtide ala ko yawtiɗo yen sike tawi o soɓima jomen nayyi ɓoli jargaji ɓoli o wiyata heɓe ligganto c'est pas lappe hombo wona ministére yo diɗi c'est pas lappe hombo wona ministére tawi o wawa wallude miskineɓe ɓe daro o wawa wallude miskineɓe ɓe ɓamto o wawa wallude miskineɓe ɓe jaar yeeso ko ɗum ɗo woni président majji mbeɗa sikki ko paydo ɗum Angleterre populaire ɗum ɗum sikki sika wi aɗa rewa 4 milliards gadda 100 milliards ɗum ɗo ko ɗum paydugol woni ɗo 100 millions ko ɗum paydugol woni ɗo heɗen ñaagomo te kadi woto feccu lesdi woto feccu enɗam ɗam woto tag enɗam ɗam ɓe keede ga hande ɗo mi tini ɗo hande dolli won mayat ɗo goɗɗo uppata ɗum c'est grave ibi ɗo won directeur général 1946 ko Peter Samba Kor Sarr on feccani ful feccani gaynako feccani seerraɓe o wona ɓiɗɗo lesdi ndi o wona ɓiɗɗo nokku o wona ƴiiɗam leñol ngol o ara fecce leñol ngol saba politique e ko Samba Diop hulata aali mbuy ko hulata aali te aali ala ko meeɗi ɗum hande haydara ala ko aali meeɗi ɗum hañante haydara on haji ɗum dar wona jolf haji ɗum dar wona séeréer yoren ndiñen ɗam ɗam yoren ndiñen ɗam ɗam hunde so guite ciwa laaɓa hunde fof ne heeƴe jeem wadde noon hande kay sohli dental eɗen ñaago ɗum yo noddu jonde woto yaw hay gooto woto jubbo hay gooto ko ɓeeɗo jari won wiiɓe ɓeeɗo yete ayna wiiɓe ɗo ɓe joguiki deygole jogiiɓe dey jari won heɓe koɓe yontaɓe ɗum kay caɗele ngala hen heɓe koɓe jogiiɓe yo misineɓe mballa ɓamto te oɗo projet mbo torani lesdi mbo asaji mbo addani hangale mbo nannani jala mbo duggani haydara ay ndeɗo deftere nde min hen woni ɗo andeni ndeɗo deftere nde ne goni ɗo wadde siko neɗɗo wiɓe ngari te kadi ministre mbeɗa yo yaafoy awdi e projet wona ko huɗo ko fondi ɗo oɗo projet ɗum ɗo awdi addanno wona projet wadde jinmi wiide ko enɗam ɗum mu woni ɗo ko ƴiiƴam mu woni ɗo ko leñol mu woni ɗo woto hulɗumen haydara yo noddu tawi wonko boni hen wiɗumen ɗum ɗo moƴƴat techniquement te kadi technicien ji goddunoɗe Aminata Mbengue Ndiaye ha projet waɗa nani gontemo yogo pelle ayna goddunoɓe Aminata Mbengue Ndiaye nani gontemo pour que projet o dago hen canki harma han wadde ko ɗum sabotage ko mbi noon ko itan ko ɗum acte de sabotage te noon ɗacton hakkillaji wonno noon dolli demin kaɓateɗo dolli 14 galle aynaɓe galle ɗiɗi min gonduno ko Dakar a Kees ɗacceɗo hakkille mon demin kaɓate nder dolli woto dolli remi galleji aynaɓe ko 14 min gondi Dakar ɗo kaɗan min yawtata jonko min jummi dolli projet ñande Habibou Sy waɗa lancé projet Adam Sow won mawɗo aynaɓe mbi haalata ɗo ko jamnoɗo yo dolli remi wadde ƴeewe onon journaliste fe hombo woni on mawɗo wadde siko ari ɗo waɗa sabotage projet dolli min mi yeddata ɗum wadde noon yo artir hakkille mum o noddoɓe ngalaɓe o wadda wonduɓe o wadda waɓe namadi kala o ligga dow men Sénégal yaaro so wawa yo démission oɗon gandi won poste suurtat a yeeɓa neɗɗo won poste suurtat a yeeɓa neɗɗo mbimi ko teddunoɗo ko moƴƴo ko jontonoɗo o ari oɗo poste suurti ɗum wat ɗum jaran feccude ɗum leñol ngol yo woppu ɗum maaro goɗo ene ñaamo harmani kono jooɗade less maaro wiya ko min de ko maaro goɗo gottim daw hesi Allah jarama jarama
minat haɗon mataw hatti yewtere men ari ɗo yete darade ha dimanche goɗɗo heɗen jewta onon keɗa yimɓeɓe heddi ko onon ñawat Allah jaarama on jaarama